Mayo anore, mayo anore, mayo anore. Kala jiddo yarde mayo anore. Kala jiddo yarde mayo anore. Maja hato mayel maje ton woni Medinatunu. Medina Cheikh Tidiane walla mbiya Medinatul Nour nokku tawateɗo leydi Sénégal toon to diwan mo Ndar walla mbiya Saint-Louis mo Sénégal woni nokku mo ganduɗa ko biyeteɗo Seydi Mouhamed El Cheikh Al Imam Al Mahdi Al Muntazar senci ɗum. Mouhamed Diop mbiyetemi ko fedde dairatul iman o Dakar ko hen jeyami ko Liberté 6 eyyi minen jogui comité d'organisation e kulle ko fayi e ñamele abbi ko yarete abbi fof organisation e nder organisation Imam Al Mahdi ɗo e Medina Cheikh eyyi ko no jiiɗa ni minen organisation haɗani ɗo e Medina Cheikh Medination ko organisation o ko aduna o fof ɗum yiili. France ne wodi branche mum, Italie ne wodi branche mum, Espagne ne wodi branche mum, so a yeehi ha Canada ne wodi branche mum, so a yeehi ɗo ha Amérique ne wodi branche mum, ɗo ha Angleterre, partout dans le monde fof kala fof mum ne wodi branche mum. eyyi joni noon ɗomin tolni ɗo e organisation miɗon e kulle sa yi nomin mbaɗi organisé ni min waɗi innovation kewɗi ganduɗa walla organisation miɗon mbaɗi no wayno ƴewde tunuji min ɓorni ɗi woni les fidèles serviteurs de l'Imam Al Mahdi eyyi ɗum ne ko hen jeeya manam ɗum kala mbo e minen miɗon jogui liggey pour tan daranade mission o no ɓuuri yodde e no ɓuuri dañide fayida. Mayo anore, maja hato mayel maje ton woni. Honon no adri wadde hitande kala woni mawninde jibinede nelal Allah sallallahu alaihi wasallam hikka e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas on aadi kadi firtaka kono mawninama hano hannirta ni. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sokhna Habi a juurama salminama. Mbeɗa salmina dental ngal fof, mbeɗa salmina hono Cheikh Souleymane, mbeɗa juurombo e jogale weltare feewi comme addarademi ɗo hannde télévision fulɓe woni ni kam wertama e fartugo mawɗo darade ɗo yete e haalde e télévision taw kadi ko ɗemgal am muynumi kalami bandiraɓe am ene keɗomi. e mbeɗa salminama mbeɗa juuroma mbeɗa juuro almuɓe fof dendagal gonɗo ɗo e dental he mbeɗa salminama mbeɗa juuroma e welta e min mbitemi ko Ibrahima Ba ndeyami ɗo ko dairatul iman du Saint-Louis. Donc jiɗnomi arde e première question o vraiment jiɗnomi andude hol tan no jiiruɗa création o Medina Cheikh Pulaar TV o machallah. e ko weltare hen no feewi, ko weltare hen no feewi saabu ko soyneteno ko so yani tan hoccete e ko weltare hen no feewi. Bon wonde e télévision fulɓe ko min jiiri création o ko wonde e ko mbimin coyni hen wonde e ɓamtare fulɓe honema fof gara hen saabu ɗum ɗo ko fulɓe poti hen hejje hono fulɓe keƴirata hen noon so tawi télé fulɓe ari fulɓe jiiya naata hen kono saabu an kala ko gonɗa jiɗɗa ko bande wona hen. Min coyni e télé he ko wonde e kala dendagal mbiyo mbimi e mbimami ƴeewa jangguin ceernajo o andira ɗum e télé he joni noon ala fof ɗumin mbawano wadde ɗum. Allah waɗi ɗum ɗo ari ko weltare hen no feewi e fartaga mawɗo e nder ɗum ɗo ko ɗum e wonde min coyni hen ko weltare mawde e ñagade Allah kadi bandiraɓe fulɓe jiiya hen ko ganduɗa ko jangguin ceernajo o yalta e télé he yimɓe fof jii ɗum fulɓe fof jii ɗum komin keeɓi ko bandiraɓe enen keeɓa hen. e gueɗe ɓurɗe tengtude e oɗo mawlude hikka ina jeeya hen udditgol programme uji Medina Cheikh Pulaar TV woni sen mo ganduɗa o saaha hande koye YouTube tawate woni sen mo ganduɗa ari ko darnade leñol Pulaar
fannuji fof gila e ndemma diine ngaynaaka e fannuji kala. Waleykum salam wa rahmatullah. En calmini musidɓe keɗoroɓe Medina Cheikh TV Pular. Min mi eremi ko sohna Salimatu Sabali gonmi ko dairatul iman Kolda section Dabo. Machallah sohna Abi ko namnal ngal jiɗnomi namnede par ce que Medina Cheikh TV Pular ko jiirumi ɗum ko hunde moƴƴude par ce que hande enen e mondialisation te ko waɗete ɗo e ko sango o yewtata ko e ko o haalata ko fof inani ɓuuri moƴƴude tawa ɗum ɗini firta e ɗemgal Pular pour musidɓe meɗen kaloɓe Pular ɓe kamɓe kala ɓe mbawa hebde en tout cas wadde bénéfice wu ko Seydi Mouhamed El Cheikh Al Imam Al Mahdi Al Muntaza alayhi salam janginta ko. Donc ko ɗum addi vraiment miɗen jetta miɗen jaara te miɗen juuro maɓɓe créé Medina Cheikh TV Pular miɗen juuro kadi kalifa meɗen tedduɗo o Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh. Ko padmi e Medina Cheikh Pular ko Medina Cheikh Pular tawa wona chaîne mo ganduɗa ko chaîne événementiel ɗum woni hoɗum taw ko si so ko woodi ko heewi tan Medina Cheikh TV Pular golla ala wona ɗum fadi e Medina Cheikh TV Pular. Padmi e Medina Cheikh TV Pular ko sahande neɗɗo o yiɗi hebde information e ligge e sango o ɗum woni Seydi Mouhamed El Cheikh taw o naati Medina Cheikh TV Pular o nanat yewtere sango o nanat émission ji ɗe liggoroɓe Medina Cheikh TV Pular waɗata mais aussi mo wona kala chaîne mo ganduɗa ko chaîne mbaɗoɗo innové mbaɗoɗo créé manam o addana men ko hesɗi ko ganduɗa addat ha minen keɗotoɓe men ɓuura yidde tariha tijaniya min ɓuura yidde islam min ɓuura yidde yenentimo tedduɓe sallllahu alayhi wa sallam mais min ɓuura yidde Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu ɗum foof noon tawa ko Mahdi o jangguini ɗum Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh vraiment amen yiɗ ɗum hebde régulièrement pour min ɓuura famtude mission honno yalata e honno mo waɗata saaha kala a jarama. Medina Cheikh Pular TV kala jiɗɗo yiide joom anore kala jiɗɗo yiide joom anore commandaro ya Seydi Mouhamed El Cheikh to Medina tunu kanko Seydi Mouhamed El Cheikh fitandudu ko anore mbadi madi ko anore bernde ko anore ruhu o ko anore gollade fof ko anore mijogo ko anore kongididi ko anore ko kanko woni dando wopitali mene akhiru zaman jarama Seydi Mouhamed El Cheikh. Seyda Abibatu Basum min calminima min jurimama min calmini aussi auditeur uji Medina Cheikh TV Pular fof min mbitemi ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye jeeyami ko dairatul iman Dakar. Holno vraiment jiiruɗa la création de Medina Cheikh Pular TV? Seyda Abibasum création Medina Cheikh Pular TV ko weli min nde min tini ɗum machallah ndax komin ɓuuri yidde woni bandiraɓe men Haalpular nana ko Seydi Mouhamed El Cheikh yettinto ko e bandiraɓe yi fof ndax mission o wona mission Sénégal tan kono ko mission aduna o fof donc Medina Cheikh Pular so ari cikkumi tan ko bandiraɓe men fof ma keɓey Seydi Mouhamed El Cheikh ko addani leñol ngol ko addani innama ade fof machallah eyyi min ko padmi e Medina Cheikh Pular ko woni ko enseignement Seydi Mouhamed El Cheikh fof ko yimɓe jettina ɗum bandiraɓe men ndax jiimi ko bandiraɓe Pular ko yiɗɓe diine l'islam ko yiɗɓe aussi tariha Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane donc cikkumi tan ko so yimɓe mbaɗi feere ha en mbawi yettinde ko Seydi Mouhamed El Cheikh addani innama ade addani aduna fof e bandiraɓe men Pular cikkumi tan ma won ko nafata inchallah bandiraɓe men fof. ko kanko woni dando wopitali men e akhiru zaman
woni sen mo ganduɗa ari ko saktude gande hay annoji gumotode tonto imam al mahdi al muntazar hono cheikh seydi mohammed el cheikh ibnu ahmad ibnu muhammad atijani sherif radiyallahu ta'ala anhu. Mayo anore kala jiddo yade mayo anore kala jiddo yade mayo anore ma jahato mayal maji ton woni medinatunu kala jiddo andude ko woni anore kala jiddo andude ko woni anore koma jewa Medina Sheikh Pula TV kala jiddo yide jom anore kala jiddo yide jom anore komandaro ya Seydi Muhammad el Sheikh to Medina tunu kanko Seydi Muhammad el Sheikh fitandu ko anore wadi mali ko anore berende ko anore ruhu ko anore golade fof ko anore mi jogo ko anore kongi didi ko anore ko kanko woni dando wopitali mene akhiru zaman jaram Seydi Muhammad el Sheikh. mbaɗa salmina kala ɓiɗɗo pullo yeeɓoɓe min kettotoɗo min mbaɗa juuron mbaɗa ndaara jammon min ko Maymuna wiyetemi Diallo yettetemi mbaɗa Madina Cheikh mbaɗa jeeya dayra Madina Cheikh Tidiane bonɗo Ndar o e mbaɗa waɗi ɗo représenté Haalpulaar en ɓiɓɓam mawnam en sehilaɓam mbaɗa waɗi ɗumen présidente fulɓe dal ko ñaguimi Allah o dayra meɗen mo ɓamɗen ɗo yo Allah hokku en hude yo dayra wiya ha mawna ha no diaspora wayni ɓuura ɗon par ce que pullo ko gandira tan ko diina kala mo nilɗa dimo e ceerno wonɗo e diina ko pullo no yi koko foti wonde koko hani wonde te yo Allah hokku en wone par ce que pullo ko diina andira ma Mawdo Malick nanɗo mo Seigne Babacar Sy nanɗo Baye Niass nanɗo so limama ma juume hayn jottima noon tan ɗa ɗo woni aduna gasi ha paari Allah addani en neɗɗo donc so Allah rendini men mon ko waɗi en tan ko tinnade haɓɓude becce mum darno koyɗe mum darno wonki mum kala ko mbawɗen waɗen hen Allah hokka hen en wone min ko ɗum woni hen miijo. Holko padda par rapport à nos activités et tout? ko woni ko mo yidmi hen moom ko en dañ tan doole kon jeeya mbaɗen télé men mbaɗen radio ji men naneɗen aduna o fof kala pullo woni heɓa hen gueɗal mum kala to pullo wawi finde daña hen gueɗal mum ko ɗum jinmi hen jehna aduna o nana en jehna aduna o tawe kala to pullo woni naata hen Allah hokka en noon no darorɗen hen barke Mawlaya Seydi Mouhamed Al Cheikh alayhi salam. Allahumma amin mama, Allahumma amin. Merci beaucoup vraiment annene kadi a jarama no fewi vraiment e disponibilité o e fof machallah jarama machallah. nden noon bandiraɓe fulɓe kala jiɗɗo andude ko woni annore kala jiɗɗo ko ɓeydata taw ustata oɗon yiɓɓe ko yoodi yiɓɓe ko feewi tawa kadi ene wonde horma ene wonde teere bisimilla mon Medina Cheikh Pulaar TV.
ki nekk si gannaaw kan la gondo caggal nde on ko holon on woni jambaro on wiite Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu hol gollido ko foti noon hol bawɗo addude ko way noon hol bawɗo hollirde ko way noon o wi ha hande oɓon dalilaji ha hande oɓon e wasifa ha hande oɓon e jawharatul kamal o woni Mouhamadoul Hakika wutte mo ganduɗa ɓorni ɗum Ahmadoul Hakika kamɓe ɗiɗo min dendi ɓe goni goto to contact to prise to banggueji foof o so huɓɓi goɗɗo huɓɓi o so leeri goɗɗo o leer kamɓe ɗiɗo min dendi ɓe goni goto Cheikh Tidiane Chérif nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam suka mawɗo ɓurɗo famɗude jaggude wirde hande wi kamɓe foof eɓen jangga konngol ngol ganduɗa hoorema koto hakika ummi hol dokkuɗo wi ɗum Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu ko kanko woni ɗanɗo woɗɗitali men e akhiru zaman jaram Seydi Mouhamed El Cheikh